engina wattagol costume e cravate harma comme si goddo dari ke do yeso men do e hotubugol wattike costume e cravate inete mo jeppu sellu faamude parce que dum do woni ko marde gonga faamude en inata goddo si ari waaje gol e watta conci sawdeng e dumaji din kono na yo dolnore dum do yo dolnoro ko Allah jonni en ko parce que koko dagi kadina koko townata en kan kadi holla enen kanyum kadi woni te shakhsiyatul insan ko woni identité neddo sa fardi identité ma anda kon to wonda haqiqa ko dum en inde donc haray si bibbe men ben en faala yo be wonu e jango goddum en andinaybe ko woni lasili mabbe on ko non buyno fadja be sikka lasili on ko ma natten on tigi futa tuma wona lasili si anatti biddo ma on futa ha jango an futa futi kema biddo ma on kadi futa on futo to on futa ma futa mo faamude ana taymo kamen kono yo taw yo yi u kamen e ma ko yittuto den ko neddo on toujours no wodi ko Allah wadu e ma sa iwi dum don be ini sa iwi e jullere de Allah jonuma ya jodunde jullere yawda wata goddo gono jodi e mayre sida mari no hakkille yiltito da jollere manen ko do woni dum annande den so yotede mawbe ben do jankay suddibe ben do kanyum kadi no wodi wonbe jangude faybe ben kadi no jannede e télévision tawa e nokkure nde anduda faybe wona be jannede ben do ben fokko fulbe futa woni be jannude janano tawa ka der ton na guli bale wingir dey na enen kawtal be men kadi dagine ko fulbe futa woni jannude fulbe futa jannirabe kanyum kadi en italien e italiano on jannirabe kadi pulangal donc sibe ari ka italiano on haray débat wada hakkunde mum débat to wawa wadude hakkunde men e faybe men be sibe ari ka pulal kadi be andinte ko ni dum maron donc on andi dum do si continue seda woday ko yaltinoyta ko hondu woni objectif non télévision mi rabbinde na on do woni sombo amen télévision do ko darugol jango si heboto do wonay do sindako machallah hara sare den do ko podondiray do jippiray do filama gol do parce que lamutobe do ben ko men lamoy to lagine donc sello kam mo in cadre be bentum mi hala do mi fala kana to de ka politique ko ma mi hala te si selu dale wono be temedere be dartata no kena gine kono selu dale ko goto tat mo beyo etto e der fami mum ina yaltina e buri selu dale parce que selu dale na jippe do kasamano ko jakko do kala dini a o fami donc ko jangi haw hewti dum no gasa wobbe go si jangi fejjay mo donc gonga kaw yayi ha e limite makko e politique donc machallah den torani be buri dum donc goddo ko no wawi fejjede dum kono ko si tawi be duni am harabe fu be wona protagoniste a entayi ko mi jonna o misal tun ko e kawtal be go mi fala ka halude be inni be humpa yi ugol nene gotobe fulbe njowo wawbe weldude duubi joyi masha nene gotobe jowo Allahu akbar kawtal be men de yeti mi fala ka natude nene gotobe joyi haldube yo be ettu nyaare be wayla ka hore ta baldo be gollida dum non duubi joyi hara mus nesnanaka don no yewti boy mi fala ka jutinde dum don fanni e wawaade dum don e wawata gaynude sabu Allah no ini wala tan saw watum podondir joni non fanni enen en hebali holondirgol hakkunde men nangondiren e ndunde wotere e yalto ita resultat ko dum Allah ini wala tan saw watum